KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma Ceerno Souleymani assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh tagal gettude Allah e julde rasul sallallahu taala alayhi wa sallam Allah addi min ngari non no min gardano min jetti en Allah yettere Allah mawri min gardi surtout ma min mi jodima do mbaɗa jogui radio yelam tan mbaɗa nanga kala ko haala mi yama fo ya radio Allah e nela ɗum Cheikh Tidiane e duwaw Ceerno Mouhamadou Lamine Ceerno Cheikh Seydi Ly hande Allah addi kam ɗo mbaɗa arde télévision ne wiye Pindi TV nde jewteɗe jaltina wiyama no fof suɓo ko yiɗi cuɓimi koko ceerno ɓuuri yidde ko ɗum cuɓimi sibabude makko kadi mi suɓaɗi ɗum ko heddi ko fof mbaɗa wawi jalni ka en dendiragal en jewte aduna en fof mbaɗa wawi kono cuɓimi yewtere wiyetende bitten sernaɓe men ko sababude Ceerno Mouhamadou Lamine beela mo welto mbaɗani ɗum ne welamo ko nden yewtere jewtami toon gadi mi yewtude ko Ceerno Cheikh mi yewti Ceerno Hamme Baba Talla mi yewti Ceerno kala Ceerno gonɗo less ma yewti ɗum mi yewti Ceerno Mouhamadou Lamine hande noon duwam koko jaaba mbaɗa yinno arde ɗo taw hay goto ala ɗo mi tawa ɗo Ceerno mi haala ko jinmi haalde ko mi haalnama kadi ko bandiraɓe julɓe kaali ko Ceerno bandiraɓe julɓe fof calminima ne juuruma eɓe donama eɓe beltini Allah e nelaɗum eɓe beltinima surtout ma toon no gummimi ɗo télé o wiyete ko Pini TV jeeɗum ko Daoudou Moussa Dia e Harouna Mawnum toon gonmi kamɓe tigui keblimi yomi ara mi arde film o mi filma jiyaro mi nawta ɗum mbimiɓe noon il faut mi waɗe ballal nde wonno mi wawa yaade min tan goto mi ala doole ɓe mbiya mamin mbadde cameraman de mi jaha film ya kala komin ponno film min goppa sababu nde jiyaro mbimi on jarama mbimi holli Allah e nelaɗum mi holli Cheikh Tidiane mi holli Ceerno Mouhamadou Lamine Allah newni gueɗe foof oto mo gaddumi o ko ɓi Bocar Sidi Koɓɓillo jeeɗum ko ɓiyam taniraɓe jiɗumi e baba gasoil mo mbanmi o ko yimɓe joyi wuuro Alpha naɓe tan cuɓimi jarani ko mbaɗa haala inde mabɓe ɗo ɓen mbaɗi feere ha dañmi gasoil no gardumi ɗum noon ko ardi ko fof bandiraɓe julɓe ɓe mbi wona min wi ɓe mbi ɗaha emin ñagorima sibo Allah inela ɗum sa yettima kala kaɗa waɗa siddi mbasa filmude jaro kono emin ñaguima nde konngol Ceerno haalata e oɗo jamanu hande no wayi hulɓinade ni e weñade ni sinno ko deftere wonno wiyete ko wili yo haalan julɓe o haali o haalti kono haala makko yonata yo waaju julɓe ɓe yimɓeɓe mbayi hande ni ƴettade halifaɓe diine réseau sociaux ji e haalde ko boni ɗum woni hande e oɗo aduna an noon ɓaade aɗa wuuri ɗo an ka halif général haala mane nane haala mane jaaɓe wonko meeɗa haalande mi an haalanomi wona goɗɗo a meeɗi wiide Baba Sarel meeɗi umma ɗon wonde Ceerno Cheikh eɓe paye Dakar ɓe berti manan signe Ababacar ne rutti ɓe gari downa signe Abdoul Aziz ɓen donki yettade mo Ceerno windi bindi tati o waɗi feete ha Abdoul Aziz yetti hol bindu ɗiɗo bindi yo arga Ceerno ari an noon alhamdulillah rabbil alamina Allah moni fof yiɗi jeydede e ma moni fof yiɗi gona Ceerno mum min hay hunde min kulani haydara ɓaɗa emin jiima kadi yomin ɓooy yidema ya barke Seydina Mahamadou
waɗi dumon ɓenniɗo mi sellani eyi no probléme mawɗo kono alhamdulillah rabbil alamin Allah ɓaade mi jooɗima ɗo hande hande kuccodiri mi yetiri ɗum Allah ko ɓuri raɓɓide e haala ko julɓe ɓe mbi ya tinno haysino konngudi ɗiɗi ma ɗiɗi tan ne jona mbaƴuɗa windere nde mbaɗa ardi noon film o wiyete mana diɗino ni ko Doudou Kane mbaɗa ardi e goɗɗo ko Dumgo Bosenajo wiyete ko Binta Alassane Tall ko minen gondi toon minen liggotto ɓeɗo ɗiɗi gardumi joni noon mi salminima mi juurimama mi donimama mi ñaguimama duwaw emi ñaago Allah yo Allah ɓoyna ɗo ya barke Seydina Mouhamadou so neɗɗo wima ni noon mbiya ɓooyiɗo minen min joddatake ma minen min jiitan ko yidema kala e saaha min jiitan ko yidema kadi mone amen fof kala ɗo wawi wonde lessas maɗe ɓawi ka Dumguɗo Alpha walla ko taariɗo walla ganduɗoma ñagantuma Allah ko jaam nde wonno sa dañi jaam aduna o daña jaam windere nde daña jaam Dumguɗo Alpha daña jaam sa yi hande wuuro ngo wayi no wayni yimɓeɓe mbayi no mbayni eltama ha ɗiggi ko caggal Allah e nelaɗo muɗum e duwawma an duwi Allah jaabi a ñamata ko tulmi a haalata ko wona gonga a ɗaminaki hay goto sowona Allah jiɗɗa ko jaam jiɗɗa ko teddu jiɗɗa kala kada moɗa wonde gondamo e dow gonga minen fof min neehi hen hay goto so min hay somi yaltiɗo min fof e wade no mbami ni somi yaltimi ɗo ko bonta so miijimami woppat mbaɗane sa nani moƴƴani em hay sa haalani ɗum noon ceerno min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw e yaafuya ko ngal ɗo nelal jinnomi yitindema min cuwa yettade hay galle ni to kono hay ɗon yona allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallim ceerno Djiby o wiya salmitoɓe tan hankkadi kamɓe ɓe jettoɓe poftiwama assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi ceerno ɗaha ceerno Djiby e konngol ceerno Mouhamadou Lamine o wiya assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh min calmitimama on o wi ɓe calmitimama on mana e yamirore ceerno o wi e yamirore ceerno min mbi on bisimilla o wi ɓe mbi on kadi bisimilla on garani kadi ko jeyɗon o wi on garani kadi ko jeyɗon ko doga jata ɗo ko o wi ko jahata ɗo ko ko ɓoyɗa yaade o wi koko ɓoyɗa yaade mbiɗa gila e radio ma tokosel o wi no mbiɗa gila e radio ma tokosel ɗum ɗon noon o wi ɗum ɗon noon emin ñaago Allah eɓe ñaagui Allah yo Allah jaɓanen golle yo Allah jaɓan en golle ɗe fodde mana tampanoɓe jiyaɓe fodde tampanoɓe jiyaɓe Allah tampanoɓe Allah tampannoɓe Allah tampannoɓe Allah nelɓe maɓe kadi o wi nelɓe maɓe min calminiɓe o wi ɓe calminiɓe calmitimaɓe ɓe calmitimaɓe min duwanimaɓe o wi ɓe du'nimaɓe e mana ɗemgal o ceerno wiye ɗemgal ceerno Mouhamadou Lamine min ñaago Allah o wiye ɓe ñaagui Allah yo Allah hokku wune yo Allah rokku wune yo Allah rokku wune ko mbiɗa kadi e leydi o wi ko mbiɗa kadi e leydi ndi yo Allah waɗi hen deeƴe yo Allah wat deejere e leydi ndi waɗa jaam waɗa jaam e leydi he peewal waɗa peewal e leydi ndi barke ceerno binoɗo barke ceerno binoɗo ceerno Cheikh radiyallahu ta'ala ceerno Cheikh radiallahu taala anu wi wa aslihi l-udata o wi wa aslihi l qudata والرعاة wa ru'ata وهب لكل fa habli kulli muslimin najata yo Allah few yo Allah fewnu kala mana hono aynaɓe kala aynaɓe yo Allah few yo Allah kadi fewnu kala ñaawo kala ñawoɓe yo Allah rokku yo Allah rokku kala julɗo kala julɗo daɗal daɗal yo Allah dandu yo Allah dandu kala julɗo eɗen ñaago eɗen ñaago Allah kadi barke ceerno si barke ceerno Cheikh radiyallahu ta'ala radiallahu taala anu wino o wino وهب لنا الوفاق fa hablana al wifaqa في الأحوال fi l ahwali وارزق لنا warzuq lana al amna min al ahwali yo Allah hokku yo Allah rokku en kawranga kawrangal konngol goto konngol gotol e leydi ndi fof yo Allah hulne yo Allah holnu en kullen kala ko kulɗen assalamu aleykum salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ceerno yankati jettoyde jaɓe duwaw amin ya rabbi amin ya rabbi amin aha ceerno wi yo fenani waw gonga bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e julde mawlana mouhamadou rasulullahi sallllahu taala alayhi wa sallam bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV ɗo mbawɗon wonde no goni ɗo min calmini on min juuri moon Allah addi min ɗo joni ittimin Dakar witere elle ummiɗen toon min gari ɗo joni min gari ɗo 4h05 arde hawrude ziar ceerno Cheikh Yuma Kalli ɗum noon min ƴangi ceerno Mouhamadou Lamine ɗo
o waɗi duwaw o sakkiti kadi duwaw kadi eɗen ñaago Allah yo wanno o wayanno ni eɗen gandi ma sernaɓe e ngar nde wonno ardi oɗo ziar ko ceerno Siraji Talla e Sarif Mouhamadou Lamine Haydara ene wondi manani halifaɓe diine hewɓe ma ngar tigui so Allah jaaɓi so weeli Allah ene laaɗo muɗum jamma janggo ma waɗi hirde mawludul nabi caggal ɗum so weer so finama ma defte ɗe mbiye kadi duwuji ɗi mbaɗe jeehe bamule ceerno yaafo toon woni almuɓe duwuji mawɗi mbaɗe toon kadi on saaha hadoyuji kadi mbaɗe caggal ɗum yimɓe garta ɗo e galle he on saaha halifaɓe diine ɓe mono fof ƴetta konngol caggal ɗum ceerno ma jaab konngol on saaha totta ɗum manani gouvernement o gouverneur walla préfet walla sous préfet haala ananidde gouvernement o caggal ɗum ceerno ma yamir goto halifaɓe diine ɓe yo sakkit duwaw bandiraɓe kala ɗo neɗɗo umino beelne are jaam hoota e jaam Binta mbaɗa sikki an ko hikka meɗɗa arde ziar o eyyi ko hikka men mi arde ziyare kono kam machallah kala ko wiyano hen kadi yiyama comme no mbiɗani tan golle ɗe fuɗɗima guila hande donc enen ha janggo tan haydara majjirta ɗo ene bandiraɓe joni holko mbawjotoɗa wandiraɓe rewɓe e jogorde arɓe ɓe aɗa ma rewɓe hewɓe ngar en tant que ka debbo ɗum adduma holko mbiyataɓe eyyi mbiyanmi ko bandiraɓe rewɓe tan yooɓe kala garɗo yo andu ummini ɗum ko Allah ene laaɗa muɗum e ceerno ɗum noon kala garɗo yo wat fulla e fayida heeɓa ko yiile heɗo ene ko saabu wonko yiilete eyyi ɗum noon ɓe mbi sa yindire ceerno tan ene wayna heeɓi haala gasi enen kayne mbaɗi ziar min mbaɗi ziar minen gadi yiide ceerno Mouhamadou Lamine ceerno Cheikh Yuma Kane Ly emin gonde noon karallo labɗo juɗɗo e wiyete manadini ko Doudou Kane ene wonde Binta ala inde wonde Binta tal walla longel ɓuɓguel Allah jarama won jarama ɗum noon bandiraɓe min pawɗo peɗele men tan ha janggo so Allah jaaɓi min kuccana golle ɗe ɗum noon Doudou Allah jarama a jarama ha janggo so weeli Allah ene la ɗum
bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude allah e julde mawlana mouhamadou rasulullahi sallllahu taala alayhi wa sallam bajjo aminata ɓurnaɗo e windere allah addi min ɗo e dumga wuro alpha bocar gam hawrude e ziare ceerno cheikh yuma kalli mo ganduɗa hoorema ko goɗɗo lawol wattata laabi 49 ene wayno noon hande ɗo ɗo gonɗen ko ɓe gonko silkuni deftere nde eɓenen ndu woni oɗo sadio ne eɓenen ndu o deftere nde e caggal ɗum so allah jaaɓi so yimɓe certiɗo on saaha ma mbawa yaade foftoyo so tawi jamma o ari noon waɗe mawludul nabi ha weeta so weeti kadi yimɓe jaaha bamule gam juureyade ceerno cheikh yuma kan li caggal ɗum yimɓe garta ɗo on saaha halifaɓe diine ɓe mon fof rokke konngol haala caggal ɗum ceerno mouhamadou lamine ma tongu yewtere nde duwno bandiraɓe caggal ɗum gouvernement o ma ar haala anni dey e haala manano ɗiɗi noon e haalande o mo ganduɗa ko président de la république du sénégal woni Aladji Macky Sall en jetti Allah noon en jetti dendagal bandiraɓe mbaɗa ardi e baɗam sehilam jaadiɗam biyeteɗo Binta Alassane Tall ene wonde camaraman o karalo labɗo juuɗe biyeteɗo manano Doudou Ba ko ɓi Alhaji Ibrahima Kane Doudou Kane ɓi Ibrahima Kane ko on woni camaraman o kanko jogui filmude camara o ko wona ɗum ko bandiraɓe ardi oɗo ziar noon ko ceerno men ceerno Siraji Talla to Ciloñ ene wonde Mouhamadou Lamine Sarif Haydara ummoto ko mbuuru kono jeeya ko tinno ko ɓeɗo tambiti tigui rigui ñalawmaji ɗi eno hannirta ni emin gondi noon e mo ganduɗa hoorema wiyete ko Binta Alassane Tall o ari ko inde Pindi TV anani e Pindi radio joni noon en gaari en kawre duwaw yo yimɓeɓe mbi amini enen jetta Allah noon enen jetta Abou Samba Diop enen jetta mo no feewi kanko sippira o haaɓa tigui rigui ha mbawɗen ummade Dakar garen ɗo kawren oɗo ziar ƴetten ɗum Allah jarama o jarama Allah jarama ceerno Hammat Thiam jarama golle mum jooɗi peewi e Hadja Leila Diagne a faami dey e Malick Oumar nani Lien Malick Oumar Lien voilà kamɓe fof ɓe jarama Allah jarama Amadou Moussa Anne kañum Allah jarama an garɗa ɗo ko ziar kadi daranɗa ɗo ko dennagal ɗo debbo woni garowo e ziare hol darde mbiyata yoɓe daranno ziar o e caggal yettude Allah julde e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kawɗa ha ko weltare mawde han comme ko mbinoɗen ko ziyare o machallah ko wiyano hen foof yiyama joni kala ɗo bandiraɗo woni yo wi amin par ce que nana duwe e kamil jippinama ha paari koye duwaw yimɓe goni ɗum noon o kala ɗo julɗo woni yo wi amin ko mbinomi rewɓe ɓe tan garɗo mo arani foof yo fib amniya muɗum tan anda en jettanimo ɗum ɗo hen eyyi kay on jarama ɗum noon Allah jarama Binta Tall golle ma jooɗi peewi min nani haalama hakkude ma e rewɓe ɓe e min ñaago jomiraɗo joom baɗe bawɗe o tini aɗa weddo ɗo dande seeɗa bisimilla ma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وملجأنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن شيخنا المختوم أبي العباس أبي البركات أبي الفتوحات أبي الفيوضات شيخنا ومدنا إلى ربنا شيخنا أحمد بن أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه bandiraɓe julɓe mono fof min calmini ɗum inde mum e yettode mum kadi e weltanade dendagal télévision ngaji gonɗi e nder sénégal e pin surtout kadi laasiya ma hasatan Pin TV Allah addiɓe immiɓe guir Dakar gari ɗo tawterede ziyara oɗo wali Allah labɗo ceerno Cheikh mo ganduɗa ko goto e waliyaɓe Allah ɓe ganduɗa ligganiɓe Allah tampanɓe Allah ɗum noon so tawi on gari ɗo min belti o ko musidɗo mon Mouhamadou Sy Koɓɓi Allah jarama Massidou Koɓɓi ɗum noon mbiyen musidɗo men sehil meɗen anani Doudou Kane aɗa wawi nadde nder on saaha mbawa ƴettude goɗɗo ko ɓennen to galle ceerno inchallah e eɗen ɗo kadi e ziyare wuro Alpha o ziyare sernaɓe walel waliyaɓe holno mbinoɗen e tan ko ha hande ko kañum garde eɗen gari noon e gotay rewɓe galle he sohnajo no mbaɗɗa mawɗum selli gadda e tampere jam tan ni inde e yettode min mbiɗem ko Dalla Sall mbiyetemi an ko gonɗa e galle he komi isum ceerno Mamadou Lamine komi joom suuɗ ɓiyi ko gorko holno jiiruɗa ziyare o sonani weeli machallah e yimɓe keeɓa hen duwaw yimɓe notto holko mbiyata e Pindi TV gummiɗo ha Dakar Pindi TV sona min beltima e komin jiiɓi ho machallah jarama yo Allah yoɓ moƴƴere
e kay anne a jarama hamin ñaagui duwaw kertiɗo si jarama e Allah waɗanen jaam jarama Allah hokkumen duwaw jabaɗo merci e kay ha hande ɓeɗone ko ɗo tawden ɗumen presque koye invité ji meɗen jeeya e banam debbo no mbaɗɗa mbaɗɗa aɗa selli mbaɗɗa e tampere mawɗum ni alhamdulillah jaam tan wallahi ko mawɗum yettude Allah alhamdulillah minen min ummi ko Mauritanie min gummi to wiyete Likseyba gorgol toon min gummi emin garde e afo makko o Jeynaba ko toon Allah jogii ɗum e toon kadi dewgal toon waɗana toon dewgal emin gari e délégation muɗum min gari nowatade ziyara o ene wayno ɗiɗo duuɓi ɗiɗi min gara min tawtoro e ziyara o kono ko mawɗum yettude Allah ene rewa lawol ene ñaame ene yare hay caɗele goto meeɗa dañede e galle he kadi min jetti Allah kadi min jetti on min jetti Pin TV e ɓural muɗum e ɓamtare muɗum e ɓamtude pular nde won noon kadi gila nde peeñɗon fewde joni min jiyen tan ko ɓural hay to min goni to ene waɗi ko min jogui antinoji ɗi min jeeɓata on machallah min jii tan ko ɓamtare men min jii tan kadi ko ɓural meɗen ɗum noon min duwo yo yaaru yeeso kadi ziyara o kadi ko daña hen hewde famɗude foof yo Allah fecci hen e baraji he kono ko mawɗum tan ko ɓural tan jiiɗen ɗo min mbiyeɗen ko Penda Kumi komi Maabo alhamdulillah on jarama Allah yo moƴƴere assalamu aleykum on bandiraɓe eɗen tawi ɗo kadi yummiraɓe meɗen ene jooɗi ɗo ene jooɗani ziyaro nene indema e yettode ma jaari sako mbiyete jeeyami ko ɗum ko wuuri ceerno hono konmi ko dulumaji funeɓe kadi ko ɗo e wuuri he jeeyami galle he komi ɓi siré kadi matel ko denɗum ceerno mum Mallamin ceerno Cheikh ko denɗum baba ceerno Cheikh bamum e bamum mamam babiraɓe mumen jiide baba goto jaari siré kadi mbiyete komi ɓi siré kadi matel ɗon jeeyami wuuro he ko wuuro ceerno najo noon gari koye welamma ziyare he e weltade ceerno Mamadou ko gorko moƴƴo kadi ko neɗɗo wona bande taw wona sehil ma ko sehil babam ha no feewi ko jiɗɗo ɗum korsinɗo ɗum minen min mbawa tan ko arde min belto e ñalawma he so ñalawma ko ñalawma tedduɗo ko ñalawma welamma ñalawma weltade amin belte e ñalawma he min di ziyare o so tawi ko hewde yimɓe tan machallah bandira fof notitima guure ɗe fof notitima jiiɗa hen ko koyɗe ɓeydare walla guila o ɓami wadde ha hande guila o ɓami wadde min jiihen ko koyɗe jaam ko koyɗe ɓeydare ko beelemma kadi de weltare bandiraɓe fof e dendagal kala julɗo ene welti e ɗiɗo ñalawmaji nde wonno koɗi ñalawmaji ɓuural koɗi ñalawmaji ɓeydare surtout ma e bande surtout ma kadi e kosam ma minen komin banggue kosam makko komin banggue enɗam makko kadi ko enɗam jiɗodirɗam min gondiri e mabɓe ɗo ko noon min tawiri jinnaɓe amen enen gondiri e mabɓe ɗo hen guila e bam makko ha heeɓi kanko ceerno Mamadou emin belte ñalawma he kadi wallude yimɓeɓe e jabde duwaw e weltorade kadi ñalawma o emin ñagoto Allah yo Allah junnu gurdam makko junna kala gurdam julɗo dewowo Allah jokko o enɗam assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi ko noon tan Doudou e goto foof haali hen yiyande muɗum eɗen mbiya tan kala ko duwaɗo ya taw ko duwaw jaabaɗo yallah jaɓan en ziyara o bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e julde mawlana Mouhamadou Rasoulou sallllahu taala alayhi wa sallam emin ɗo e galle ceerno men jinnaɗo men waliwu men ceerno Cheikh Yuma Kane li kono noon o saaha e ngoɗo weeye oɗo jamanu ko halifa meɗen ceerno Mouhamadou Lamine ceerno Cheikh Yuma Kane ndi sa nanimo cikaw peesa temedere kilo wona doole nanimo sa nani ceerno Mouhamadou Lamine cikaw foti kono duɓɓini darde wona darde nanimo ko barke noon sippetake muynete mbaɗa dardiɗo e gawlo annabi indema e ma o wiyete Alaji Demba Ba ene wonde almudo bewɗo jontade jayɗo jamanu kono mbaɗa dardiɗo noon ko woni galle o so tawi ene jogui wonki so tawi galle o ne jogui wonki ko wonki galle o dardimi ɗo Amadou Oumar Bocar walla mbiyama Amadou Ly Makka yimɓeɓe ɓeydo famde ceerno Amadou kucciɗa koye Pindi TV mbaɗa nanma tan konguɗi tati gueɗel gotel holno jiiɗuɗa oɗo ziar hikka o gueɗel ɗimmel ngel holko mbiyata aroɓeɓe e jowroɓe hodde ɓe gueɗel tataɓel ngel ɗum ko an andi ko jiɗɗa haalde jokkidira haala ka bisimilla
assalamu aleykum Tinde TV ko adi fof kam min jetti Allah min jetti Tinde TV min duwonoɓe kala koɓe ɗaɓɓata ko nde Allah hokkataɓe ɗum e dow sutura Allah ceerno ɗaha min nani haala ma kadi ziyara o alhamdulillah rabbil alamina kala ɗo yaranno so wona ko ɓeydi ala henne ko usti hen ƴettude Allah ɗum fof noon e balal Allah e darde yimɓe fof moni fof waɗi hen baɗal muɗum e ñaaga Allah tan arɓe ɓe gara e jaam ɓe kowata e jaam ceerno noon wi kala ko anniya e ziyara o ko yowan Allah tan kadi yowan Allah tan o wi kadi yowan Allah tan o wi yimɓe ganni o hen wonde nde Allah hokkata en jaam nde Allah deññata en deña diwan o deña leydi ndi deña aduna o fof tan ko ɗum woni toɓɓere nde o wi ko jaam ñaaga yo Allah wanne en jaam eyyi ko wona ɗum ko ko yettude Allah tan e ñagaraɗe yimɓe fof gara e jaam daña ko dañata hen ko kadi kota e jaam dutto e haaji mumen kadi Allah hokka kadi tawede mo wuuri e mo wuuriji kewɗi e dow jaam en jetti Allah kadi en jetti ardiɓe Tinde TV Daoudou Moussa Dia e Harouna Moussa Dia e Abou Samba Diop ɓeɗo ko ɓe mbaɗi programme ha garmi ɗo wawde ƴettude oɗo ziyara eyyi no mbiɗani ɗum gadorinomi yettude Allah yettudeɓe e kadi e ñagade Allah kadi nde Allah ɓeydataɓe ɓeyda kadi kala koɓe darti an mo Allah addi ɗo kadi ɓe garuɗa ɓe fof kadi Allah hokka onon kadi hen sagoji monen hen eyyi musidɗo Abou Diop kam on kam mbiɗa andimo heddiɓe kadi hay somo andani men mboɗo nana ɗumen nanaɓe ko mbiɗa andi ene wayno mboɗo andiɓe tan daan e donadeɓe jaam kadi andude kadi darde mabɓe e bandira mabɓe e gonka yimɓe mbiɗa andi no fewi min hooram ɗum noon Demba ko ceerno si wiye karamati ceerno si ko wi ko lahul maqamatu indallahi lam yaraha ahdun siwal mustafa khayril bariyati ceerno wi wa min karamati seyhi yawma mawtadina allah suura lana bil mawti sadati ceerno cheikh mo dumga wi wa min karamatihi l mukhtaru yahduruna في الموت وسوء هذا خير خيراتي ceerno wi ومن كراماته المختار يهدرنا في الموت وسوء هذا خير خيراتي gorgo dumga wi ومن كراماته رب يجاوزنا الله سرادي بأملاك السماوات ceerno cheikh mo dumga wi ومن كراماته أننا نسكنما نبي إلى المصطفى من فوق جناتي ceerno cheikh mo dumgawi ومن كراماته الله يحاسبنا رب العباد فزاء على الكرامات Allah jarama a jarama so tawi yimɓe ne kalani karamati ille ala ko kaali kadi karamati ko ceerno Cheikh haal ɗum kono Cheikh Tidiane kadi rewda ɗon Almoudou Bawɗo kadi ɗon ko 1 minute tan holko kalata ni kalami ko wi karamati Allah yuhasibana rabbul ibadi faza alal karamati en jaay teddugal lawol Cheikh Tidiane ñande yowmal qiyamata hay goto men wittetake hay goto men nebbistake holto ummiɗa holto paɗaɗa barke ceer Cheikh wadde ala ya dumga ya ahlal kirami tala ala indana badru zalami lana sharafun wa gunmun wal mazaya lana fadlun wa fakhrun bila asami wa imma shi'ita faqul ruknun qawiyyun sabitun ghayrun hidami muhammadul amin najlu الشيخ لي سفي المصطفى خير الأنام كروتي تو الله دو غايندé جودي تو داروسو دو الموبه بامي بور شيخنا امي ليغي او جينا دادي او غولي او سيدنا او وني عبد خاقن لشيخه
ɓura ceerno meɗen seydili weeti waali en gaynata. bandiraɓe Allah jarama, on jarama, golle moon jooɗi peewi. En beltima. ƴettunoɗen ko Amadou Makali, yata goto, ñamata goto, joɗota ko goto. sa yimo a yi ceerno Mouhamadou Lamine, ceerno Cheikh, wona to banggue jibinande, wona to banggue mbaadi, wona to banggue golle, wona to banggue haqqille. ɗum noon kanko tagnomi addude ɗo beela mo haala hen, nde wonno somin gari ɗo minen piniti hamin kooti konngol makko nanaka hen, mbaadi makko yiyaka hen, ha somi wafani Allah minɗa ha cam mi wofi hooram. ɗum noon bandiraɓe Allah jarama, on jarama. oɗo ko gawlo annabi wiyete ko Demba Ba, oɗo wiyete ko almudo bewɗo ko jontaɗo on nani so woppanomo ɗo joni enen fof en murtatno kono tan kaaɗen ɗon ɓuuri o ko Alhaji Amadou Ly. emin gardi noon e cameraman jontaɗo karallo baɗɗo fayde biyeteɗo anani de Doudou Kane, ko ɓe Alhaji Ibrahima Kane toon to Dakar to. ene wonde mana Binta Tall ko tanum Seykou Mara Dia ko ɗum gori jaw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. on jarama.
kono lomtini dendagal julɓe ɓe yo lomtomo o lomtini kadi dendagal kilonnaɓe yo lomtomo gaayi o lomtini kadi sarifaɓe ɓe fof e heerade yo lomtomo gaayi o lomtini Sharif Abdoul Karim komin yiiɗo kamɓe yiidi yumma e baaba mo jiiduɗa baaba Adamu yiidi yumma e baaba o lomtini on eɗo jooɗino ɗo e ko waɗatno ko o wi eɗen jetta Allah noon o wi lomteede mettaani nde wonde ka lomtinoɗo sa lomtima ka lomtinoɗo sa lomtama woto mettima o wi ala noon ko haali lomtoma eɗo wonnoɗa hono ma ene wayno mbaɗa ɗum poɗɗa ko yettirtoma tasbirtiɗulallah Allah teminirma o yimɓe lomtiɗo ko bamaɓe Seydi Amadou o wi ceerno men fii ceerno men tanum ceerno hamme on ni lomti ko bamum lomtiɗo bamum ɗon elle ko darde bamum tan dari yobɓe cendi o wi nelaɗo o fodde nelɗu ɗum o wi enen kay kilon tan woni ɗo kanko leƴiɗo o ko kilon koye bufo makko o wi ceerno on noon nani ceerno siraji o wi ceerno Abdoul Karim Sharif Abdoul Karim nani ko adorano waɗede ko ƴeewe no waɗi ceerno no waɗi ceerno ko noon tan wayi ha joni waklaki waklotama koto Allah wattu bisimillah ceerno wi Sharif assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh o wi caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam enen kesɗitina yettode Allah to ceerno men kalifa men fofof men tan no ceerno wiini ceerno wonde ɗum kilonnaaji ko ɗum de addani ɗum waade daani yettode woodani Allah nde Sharif Ahmadou ñaagi baamu ene yiɗi jokkoyde ko ɗumka to ceerno Cheikh baam makko wetti kanko Sharif Ahmadou jaɓanimo alhamdulillahi rabbil alamina ittimo ɗo tan kanko Sharif kono baam makko rafa artaani o abbi ɗum alhamdulillahi rabbil alamina o wi ceerno Cheikh noon to maɓɓe ɗo kamɓe o wi ceernaku maɓɓe ne heewe makko emin jettira ɗum Allah noon alhamdulillahi rabbil alamina o wi neɗi ɓe e lomtade de ko mawɗo ko attan noon hay arde de kono omo tawa kay to anniya makko e himme makko kamɓe ne ɓe ndooɗima himme makko o rooɗiɓe himme makko tawtude himme ceerno wallondirde men e jaara ceerno men o eɗen jetta Allah noon alhamdulillahi rabbil alamina kala noon ko manki ko nelaɗo o manki kono eɗen gandi nelɓe ɓe kam e tawaɓe ɓe ɓe ko timmeji maɓɓe noon ñagoɗen Allah yo Allah hokku en noɓe mbaɗɗanno ni mbaɗen noon amin alhamdulillahi rabbil alamin o yi ɗum ɗo ko nelal makko kanko Sharif omo neldi heen ɗi yiiko ene wiye Taha Mouhamadou Rami on ardi e maɓɓe soomode maɓɓe no ɓe coomottono e makko ni mawɗo
dental maɓɓe noon dental ngal mawɓe mum noon ko Sharif Tayyibu kala Sharif anniya mum so dañi arde e so dañani arde koko ari sabi geɗal mum e ceerno Cheikh minen fof min ngari ceerno Sharif Mahmoudou Mamadou onne kadi ari onne meeɗi wonde ɗo alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Cheikh ne heewe maɓɓe geɗal ko hawti heen miñiraaɓe maɓɓe Sharif Mouhamadoul Habib mo Sharif Ahmadou Matam Sharif Mouhamadoul Habib mo Sharif Mamadou alhamdulillahi rabbil alamin sa limti heewa yiɗen dañɓe arde ɓe eɓe dañani arde ɓe ko fof koko ngari kanko ɗaha Mouhamadoul Amin omo wonde min ñiiko Cheikh Hamidou e sukaaɓe ma ɓi Sidi Ahmad e ɓi Sharif Tidiane Sidi Ahmad ati ɗum arde ko tawaka ɗo Sharif Tidiane ati ɗum arde one ko wona kattanɗo tan ɓen fof ngoniɗo gondiɗo e makko Sharif Ahmad Mahmoudou Sy o ɓeɓe tawiɗo eɓe ɓe gardi fof sa limti heewa kamɓe fof eɓe jogui anniya weltade e barkinorade e juurade rendude e meɗen ceerno men o alhamdulillahi noon en jetti Allah en duwinoma ɗo raani yo Allah tawtinen mo wuuri duwoɗen kadi Allah noon jabaninoma en ɗum duwoɗen kadi yo Allah tawtidinan ɗo mo wuuri wonɓe yeeso ceerno men o alhamdulillahi rabbil alamin no Allah waɗini noon hayso jangtaki lisanul haali kam ene haali haala mum no wayni alhamdulillahi neɗɗo fof ene yiɗi wadde ni ene yiɗi waade ni ene yiɗi wolirde ni no Allah rokkiri ceerno ni yo Allah waɗaten noon enen fof ɓe calmini ɓe juurima ɓe kesɗitini e sifaaji fof fofoɓe kesɗitini ɓeddi wadde e juuɗe ceerno Siraji sakkiteno cakkiteno ni yasinaji e tabara o e golle goɗɗe jatonnoɗe hende bisimillahi salamu aleykum wa rahmatullah o wiyen ɗan jeeɗiɗo jangganoɓe en yaasi e jeeɗiɗo janggoɓe tabara o wi habibaji tati ko ɗiɗi ɗo yo puɗɗore o wi ceerno Abdourasaq ceerno Abdoul Karim Yasin joyi ceerno Djibi Yasin jeegom Sharif ceerno Bayla jeeɗiɗi Yasin ceerno Ahmad Tidiane Sam Tabara ceerno an Guijilon Tabara ceerno Saharan Tabara ceerno Mamadou Mansour Hayre Tabara nayo ceerno Ahmad Tidiane o haalano ceerno Mamadou Madana Tabara ceerno Abdourahmani Diagne Tabara e ko Sharif Ahmad Mahmoudou Sy Tabara jeeɗiɗo timmi enen heddiɓe ɓe o goto men bo faati ha laabi nayyi salatu faati capanɗe jeeɗiɗi haade ɓeega timmi ko bisimillahi اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude allah e julde mawlana mouhamadou rasulullahi sallllahu taala alayhi wa sallam bandiraɓe funnague e hirnague e rewo e worgo debbo e gorko suka e mawɗo on calminama on juurama bandiraɓe julɓe woppuɓe golle mumen uddi cuuɗi mumen gari notade e oɗo ñalawma mo ganduɗa ko ɓurɗo e ñalawmaji woni ñalawma ceerno cheikh yumakalli mo dumga wuuro alpha allah addi on e jaam yo allah nawtu on kadi e jaam tawa yon jaam mbaɗa andi noon wawi sodde gertogal toɓɓangal ko jiinoɗo ngal gila ndungu orani walla taw ka gando gertode eɗen goni ɗo direct meɗen faami e Pindi TV ɗum noon ala no mbaɗanmi mi wi bandiraɓe so kiraɗe ndendi woni hen wonde almami ɗo ɗomin joni ɗo Ousmane Makali woni ɗo almami kanko julnata wadde mo tottanmo konngol ngol o habra yimɓe ñalawma o no jogori wade fuɗɗode nde ha ɗo ɗo joni e wortode nde on saaha bandiraɓe mbawa tigui rigui famde ko joli ɗo noon Ousmane Makali mi tottuma micro kalda e bandiraɓe. Hey Allah jarama jarama Daha Thiam en calmini bandiraɓe en calminima hohoɓe diine hohoɓe aada e ziyare ceerno cheikh yumakanli battowo dawal capannayyi e goyɓal oɗo ziyare noon so waɗama fawa koye dow teddungal e yesso teddungal halifa men ceerno Siraji Mouhamadou Siraji Talla so wiyama galle ceerno cheikh wiyete ko galle ceerno Hamme Baba Talla Sidi e dow gardugol ceerno men kaw men Chérif Mamadou Lamine Haydara e hikka noon mata woni o meeɗi wasde tawede ziyare eɗen mbiya kadi yo Allah rokkumo cellal e bismagol ceerno men ceerno Mouhamadou Lamine Ly e oɗo ziyare battowo dawal capannayyi ɓal ziyare o kadi waɗa koye toɓɓere titode ko wiyete tem eko fati e jaam ko jaam ɗum woni toɓɓere hikka nde ɗum noon Daha oɗo saaha ceerno en nan toon goni to rawda ceerno cheikh e wondude almuɓe ɓe ɗaccitteɓe sibu kala hitande rawda o ko juurade kala hitande kadi so yimɓe jeehi toon ceerno ene duwono yimɓeɓe woni ɗaccitteɓe gouverneur so ɓoyata ara après mbawen hankkadine wawde jokkude golle so gouverneur yettima hawre ceerno amin mbawano wadde protocole o hankkadi en mbawi dartinde ceerno kaw Amara Ly wi ɓe jettima eɗen jetta bandiraɓe foof ummiɓe Guinée ummiɓe partout Allah jarama jarama Daha ha ɓooya ceerno en ɓe min jettima Allah jarama a jarama hum ñalenge e waɗa ñalenge leggal fof ha ñalenge humo tan a jarama ko ɓuuri weldimi hen ko foof goɗɗo lawol ko haala jamma haalate ɗum noon jaam ɓuuri Hammadi ɓuuri Samba ɓuuri Demba ɗum noon bandiraɓe e batten haqqillaji meɗen tigui rigui e ñalawma oɗo mo ganduɗa ko ñalawma tedduɗo Ousmane Makali ari hen haali hen no fewi o haalni kadi bandiraɓe machallah temo ko jaam eɗen calmini noon mo ganduɗa hoorema kañum gollata golle ɗe hono anani de Doudou Kane ene wondi o mo ganduɗa wiyete ko Binta anani Tall Allah jarama ɓeɗen gummodi toon daga en tawi ɗo noon bandiraɓe meɗen journaliste uji mawɗi nan ɗo ko wayno Abou Gayen e ko wayno Aliou Thiam ɓinguel leydi ɓeɗo en tawi ɗum ɗo en tawi ɗo bandiraɓe meɗen hewɓe no fewi no fewi no fewi ɗum noon bandiraɓe eɗen mbiya tan bandiraɓe
e ceerno en nana ngara eɗen mbiyaɓe bisimilla maɓɓe bisimilla maɓɓe bisimilla maɓɓe ɗum noon Ousmane Makali ɗum noon Allah jarama bandiraɓe e jarama golle ɗe kadi jooɗi peewi eɗen paadi ceerno en ha ngara on saaha golle ɗe mbawa fuɗɗade no hannirta ni a fuɗɗima haalde tigui rigui toɓɓere hannde nde ko jaam eɗen mbawi haalde hen seeɗa hade ceerno yettade enen e bandiraɓe men fasiraɓe men journaliste uji wonɓe ɗo ɓe moni fof haala hen yiyande muɗum taw ko enen ndendi golle ɗe ndendi anniyo o ndendi faydagal ngal ndendi moƴƴere nde mbiɗa Ousmane Makali hikka toɓɓere nde ko holɗum eyyi Baba Daha toɓɓere nde hikka ko faati e jaam aɗa andi jaam so ala jama juuletake jaɓɓe muccede haydara wodani wadde noon hikka ko jaam ɗum kadi duwiɗen kadi ɗum ceerno kanko ceerno Mamadou Lamine Ly ɗum woni ko haalata kala saaha ɗum ko waɗi ko wasato e yimɓeɓe kala saaha ɗum noon hikka noon ko ɗum so Allah jaaɓi ko ɗum woni ko jeeya kadi e discours kala ko haalata kala saaha ko ɗum ɗon e jii oɗo saaha leydi no wayni ɗum noon ko jamjiɗa eyyi en dokkat kaw Mawlud Nia inde comité d' organisation e konngol monsieur Samba Sefa Adama Ba ka Mawlud waɗa remercier bandiraɓe foof e taw juutani ha ɓurti Allah jarama Ousmane Makali yamirore ma mbiɗa ɗen totta Mawludu konngol ngol wawa haalde tigui rigui inde manano dinnoɗe wuuro ngo inde monsieur Samba Sefa eyyi assalamu aleykum bandiraɓe no mbiruɗa ni Daha Thiam Allah jarama e inde coordinateur Adama Abdoulaye Ba eɗen lomtimo ɗo henna e kala ko fewte organisation eɗen jarna hen wuuro ngo foof eɗen jarna kadi nortiɓe foof e no mbirunoɗa konngol ma premiére e yimɓeɓe gaare e jaam yo Allah nawtuɓe kadi e jaam ɓe tawtoya galleji mabɓe e jaam enen wonɓe ɗo ɓe kadi yo Allah accu en ɗo e jaam kadi battennimo wuuri en mbaɗino ni rawane battennimo wuuri eɗen jarna kadi yimɓeɓe ummiɓe e weeyo he foof woni ummiɓe e sous région he ummiɓe ha Amérique ha France ha kala ɗo Sénégal najo wonno enen gari ene norti oɗo ñalawma moƴƴo tedduɗo gowɗo waɗede e hitande foof ɗum noon en jurnata ko hen ɓaade mbiɗa ceerno ɓadima eɗen jarna hen kadi bandiraɓe men woppuɓe haajuji mumen waɗɓe hen jawɗele mumen e arɓe kadi wallidde en kadi e arɓe ɗo kadi dartude duwaw kala hen kadi ko duwa ɗo yo Allah jaɓanen mawɗo men o kadi yo Allah ɓoynumo ɗo mbawen waddude makko kadi ha yeeso nde wonde ni ala ko gasata kono eɗen jiiɗi duusa en o duusa en kadi ha ɓuura ɗo eyyi no mbiɗa ni kadi eɗen jarna kadi organisation o woni sukaɓe dariɓe ɓe wonɓe ganduɗa hoorema balɗe tati hande duttaki galleji mumen ko ɗo tan e bedda he goni ɗum noon en mbawata joɗade ɗo henna taw eɗen jejjitaɓe e kala dariɗo ɗo tan organisation yo andu yiyama kala kadi wonɓe garani ɗo kadi nanoto nder wuuro to nana jippule he kamɓe fof ɓe jiyama Allah jarama ɓe jarama e galleji ɗi kadi jarama nde wonde hoɓɓe ɓe fof en daranimaɓe sen mbi hoɓɓe noon wona ɓe kodduɗen ɗo saraji ɓe kam ko leɗɗe tan e wuuro he hoɓɓe ɓe woni ummiɓe Guinée en ummiɓe Casamance ummiɓe Dakar e ko nandi hen guure men saraji ɗe ɗe mbiyeten guure saraji ɗe kam ɓen koye men jeeya ɓen kam gona hoɓɓe ɓen ko jaɓɓoroɓe hoɓɓe ɗum noon Allah jarama organisation jarama e inde coordinateur Abdoulaye Ba e mbiɗa andi gouverneur o ɓadima eɗen mbiyamo kadi bisimilla ɗum noon ceerno joni ara Allah jarama en jarama yen battanimo wuuro babala tamami be haqihade haqiq moradi kasir ayade bilan fi sami ya dal wujudi kasir bidudi yawmal uqudi hasin mugami amdan ya domo ma qad yaqumu mulkul qadimu lidil anami khairu salami min zi salami ala al imami hatmin jansawi sallamu jibi ala habibi ma'i zunubi najlil kirami andar yadumu ma qad yaqumu mulku
كل قديم ليس الآن جل سيخوي يا سر بربدي يا ربي حمدي وصل في قاسي عن الملامي حمدا يدوم ما قد يقوم ملك القديم ليس الآن جل سيخوي وبي وجهي وتبي أجر وجوهي كيد اللئام حمدا يدوم ما قد يقوم ملك القديم موسى ما قد هداه إلهه لتجاني حمدا لما قد سقانا من كاس صوت كرمو شيخ يا طالبين النجاة تسابقوا لتجاني حمدا لما wiyen ketto kala ɗo neɗɗo tolni kadi yo jooɗo ga hankatin faaɗi jonde ala ga kala ɗo neɗɗo wawi tolnade yo jooɗo hankatin manan ko haalete ko ma yi kettodiren neɗɗo fof ɗo tolni yo jooɗo place ala ga ina faaɗi e joom wuro ceerno wi bismoɗa dental gargal ɗo ngal bismoɗa kadi laamu ngu joom wuro o wi en dañi koɗo mo ganduɗa ko koɗo men enen pop ko ceerno mum seeremɓe men pop enen pop ko Sharif Mouhamadoul Moukhtar woni ceerno men on woni ceerno mum ceerno Hamme rahmatullahi alayhi kanko woni ceerno mum ceerno Amar Bayla rahmatullahi alayhi o tawi ɗo almuɓɓe makko o tawi ɗo ko cilon gasni fof ɗum noon o salmini ɗumen kanko Sharif o haade noon Allah addimo kala ko lomtate omo lomte kala ko lomtetake noon o heeroro kanko heerori o wi kanko Sharif tanum Sharif Mouhamadoul Moukhtar jooɗiɗo ɗo o wiyama bisimilla noon leydi ndi fof o wiyama bisimilla gure ɗe fof yo andu kam ko kanko tan o woni ɗo o tawi ɗo ko hoore makko o wiyama noon bisimilla o wini en no bisimilla nenene ko tawdemo en ɗo tan sinno wonano ko kanko tawi en ɗo kanko salminta kanko bismoto ganden kadi gon ɓeydano waɗi hikka tanu Sharif Mouhamadoul Moukhtar tawdede en ɗo Allah waɗani en ɗum hikka bisimilla makko noon o wi ceerno Abdoul Wahab Sharani yo yewtan en diine men hunde ngal julɓe fof
assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. caggal ɗum o wi eɓe mbiya julɓe ɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e ɗemgal ceerno mouhamadoul amin e himme ceerno mouhamadoul amin e anniya ceerno mouhamadoul amin ko adi fof woni ziyara ko siftodirde diine mu'en siftodirde ko fewti e diine ma ko faati e deftere Allah ko faati e sunna nelaɗo Allah ko faati e enɗam ko faati e koddigal ɗum Allah wi وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. شريف بي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومسلمنا جرنا محمد الأمين مباركين له. شريف بي إما قول أمين خاي السبقة أردلو كلاول قوتل goɗno ngolngol kangol tan woni ha joni Sharif wi o immima hay faade ga o tintinani fotɓe tintinede hay goto wona onon wona ceerno Samassa wona ceerno Cheikh wona heddiɓe wona goɗɗum ko yidde tan arde tawa oɗon e golle he o yanta e mon e golle he o wi argol ngol noon inchallahu ko ɗum ɗo tan woni sababu so duwama gasi ko bayiniɗo omo ruttito Sharif wi o ardani wutte sharifagal o ardani mbaadi ceernagal ala o ari ko barkinorade ko Allah wanno ɗo e ceerno men ceerno Cheikh Yumma Kane ko ganduɗa Allah ittani ɗum ɗo ene heddi ɗum e mon onon ɗo ko ɗum addimo yantude e moɗon barkinorade ko woni ɗo ko ceerno o wi caggal yettude Allah e juulde e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi'i en assalamu aleykum wa rahmatullah o wi kala ko ponnoɗen haalde seeremɓe ɓe kaali o wi almuɓɓe ɓe emo wona almuɗo to bange bindi pop o janga joni ɗo wona ko inna aleykum la hafidina kiraman katibina kala ɗo neɗɗo woni so juulɗo so wona juulɗo Allah ne waddema ko malaikaji ene binda ko golli ene binda ko miiji tawa miijo ngo ko miijo sellugo fellitago to makko wona dengi dengi ko Allah deewi noon joni joni en keɗima wa inna aleykum la hafidina kiraman katibina takkatama ala kadi toñata ko tedduɓe yeeso mon yeeso mum
innal abrara o wi innal abrara lafi na'imin tan wa innal fujjara lafi jahimin dey o wi en gandu ɗum dey innal abrara lafi na'imin wa innal fujjara lafi jahimin ko Allah deewini Allah noon so haali defi neɗɗo foti defaade neɗɗo ko reende ko Allah haali oyi kuliya Allah ene heewi e qur'ana dey oyi mbiyata ko noon ɓe mbi aha oyi ne heewi ya ayuha alladina amanu taqullaha ne heewi e qur'ana de ya ayuha nnas taqu rabbakum dey o wi annasu kam ko enene heeferɓe fof o wi aɗo ko istigraq caggal ɗum hertina ya ayuha alladina amanu en kadi kalda o wi en kaldama enene heeferɓe pop caggal nde ballal Allah yalti hen jaltuɗen hen kadi Allah rutti haalde men enen julɓe o ey ko woni taqwa ko imtithalul ma'murati e wajtinabil manhiyati ɗum tan woni taqwa ko wadde ko moƴƴi mbaɗa ko yamira goppa ko haɗa sa dañi goppina ɗum tan woni taqwa o wiya ko hasilu taqwa ijtinabun wamtithal fi zahirin wa baɗinin koy sa waɗi ko moƴƴi a acci ko boni tawa ko fi zahirin wa batinin oyi ko ɓi ha tunalu taqwa koye ɗum kulol Allah soomi ko ɗo kulol Allah dañate mbaɗen jamiroje goppen kaɗe o wi ceerno o winani Abdoul Wahab Sarani kala ko heɓate ko e needi o yi fa hala an alayka koto qur'ana de woni o wi ay needi dey ko needi rokkata kala hunde bihi wasalaman wasala o bihi fasalamanin fasal kala dañƴo hunde rokki ɗum ko needi kala mo basɗo dañde hunde ko wasene haade haɗi ɗum kuccen e needi sane hanima kandune haneede an Allah ne hete sebini haniɗa ɗon ko Allah de haali to qur'ana wa man ya'mal mithqala zarratin khayran yarahu ɓe mbi o yoman ya'mal mithqala zarratin ɓe mbi sharran yarahu o wi en kaalani ɗum ko Allah haali ɗum noon yo Allah wallu en e reende e jabde e wadde jamiroje e accude kaɗe yo Allah rokku en ɗum so ɗum ɓenni
jonde nde juuti mawɓe ne heen eɗen jettina tan ko almudagal leydi ndi fof wulliti eɗen jettina ko laamu leydi ndi fof wulliti kollen ɗon o kollen ɗum kollateeɗo o wi eɓe ngulliti Allah haalino to qur'ana o wino toon walaw basatallahu rizqa li ibadihi ko rewi hen ceerno ɓe mbi kola bagaw fil ardi rewi hen o mbiyata ko noon walla o mbiyata ko Allah wini walla ɓe mbi ko Allah wini oyi ko ɗum de woni bonande yiyande nde ay dañal bonnat ay baasal fewnat o wi dañal heewani wondude e peewal dey ay baasal addantuma ko hulde sa huli a waɗata ay wadde ko moƴƴi ene heewi baraji holko ɓuri ɗum baraji accude ko boni accude ko boni ɗum ɓuri heewde baraji e wadde ko moƴƴi kala heen ko ɓuri yo Allah hoddiran en hewrude ɗum amin o wi en mbi eɗen jettina eɗen kolla Allah e nelaɗo e Cheikhu Tidiani eɗen kolla julɓe ɓe pop koɓe kolli ko yo Allah safru ɗum almudagal leydi ndi wi ene ñaagi nde ñaagotoɗen Allah nde Allah addata jam e leydi he nde Allah addata jam e leyɗeele he o wi njumri kayne weli tamaro kayne weli suukara kayne weli holko ɓuri ɗum welde jam ay njumri ne weli ay tamaro ne weli ay suukara ne weli kono ay so jabet arema awa ancat ɗum siɓan ɗum nattata weldem nde wonde ko jam jiɗɗa ɗum noon jam ɓuri welde kala hunde o wi almudagal ngal deewi ko noon yo jam ñaage jom jam o rokka en jam o wi laamu ngu fof ne ko noon wi ummade dow ha yetti jom wuro ummade e jom wuro ha yetti président ɓe fof ko ɗum ɓe ngulliti kañum en pom mbi yo en ñaago jam yo jam ñaage ɗum ɓe mbi de ko weli fof jam ɓuri so jam dañaaka kisal ala o wi yo en ngandu ay laamiɗo ko Allah deewi to qur'ana jippi koye nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi qur'ana fof ko sabu makko dey
koye makko jippi dey kono noon ko yamira ko enen fof jamira ko haɗa enen fof kaɗa ko herori heewani ko herori kanko tan haalda ɗum heewani oy nelaɗo sallah sallam wiya wahfid janahaka ko rewi hen ɓe mbi ko lil muminina oy ko noon nelaɗo allah sallah sallam wiya dey wahfid janahaka lil muminina an woni fof ayno gertogal bibje mum no cuurdata coppi mum ni an laamɗo ko noon mbiyeɗa ya surdu leydi de fofo ko less ma woni woofo hen no gertogal woforto e coppi mum ni ay anne mbiyeɗa ko yanan an neɗɗo ko laamu haali wona laamu haala ko nafata ɗum nafa en enen leydi fof mbiya ala en mbiyaka noon koy o wi ƴeewen koye men tan o wi sa huufi galle ma arga ɓiye wiya mi arani waɗɗum ɓiye wiya mi waɗani joom suudu ma wiya ha bayi o wi wiya hoto yaaɓiye min te yeehi o wi mbete ɗum ene wela joom galle deƴƴumi deƴƴani woppo ko kalata ko moƴƴani min tawi ko ɗum kalanmi mbete ɗum ne wela joom galle e nder galle mum ceerno ɓe mbi welata welatati ɓe mbi welata o wi ko welatama noon an joom galle e galle ma anne tinno woto wat ɗum goɗɗo andu joom leydi o ne yiiɗa mbaɗa ɗum e leydi mum he kañum Allah halfini o saaha so tawi kada halfama aɗa yiiɗi halfoyde so Allah hoddiranima walla so Allah hoddiri halfinma hunde ay ko yiɗi hande ko kanko kalfinaɗo anne sa halfinoyama ko ɗum potata yidde sa halfinama sa halfirama mi waɗani an kalifa ma woni hakkude mon tan komi waɗani deƴƴumi deƴƴani min teyi haali andude an sa wonoyi kalifa laamima ko an tindini aroɓe caggal ɓe ɓe mbiyatma ko ɓuuri ko mbinoɗa mo mbinoɗa o an jangguini o yaadu allah mar'i ma ya atamir o wi lamɗo de haaldama Allah haale qur'ana laamaɗo haalama ko Allah haali to qur'ana no laamɗo laamortoɓe laami no laamaɗo wondirta e laamɗo muɗum o wi mbiyata ko noon walla wona noon ceerno ɓe mbino ko noon o wi ko almudagal de jooɗiɗo o wi kala ko haali hen ene yalti bindi oto nane oto mbaɗe o wi ko ni wayi dewal Allah en kaalanama needi en kaalanama koddigo en kaalanama o wi laamɗo wondirte ko ni laamaɓe gondirte ko ni caggal ɗe geɗe eɗen jetta Allah eɗen jetta almudagal eɗen jetta Allah eɗen juulay nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam eɗen jetta almudagal eɗen jetta jiidigal eɗen jetta koddigal eɗen jetta Allah dey eɗen jetta almudagal holko jettirɗen almudagal o wi ɗum ko dental de mataw mbiya ko dental o wi mbete deƴƴu e nayi ɗo e dental he
ala waɗaani o wi ko almudagal waɗi ɗum o wi sinno ko meeting wonno wona almuɓe kawri o wi hay gooto heɗanta ko goɗɗo o wi en jetti Allah en jettani Allah almuɓe ɓe kadi o wi eɗen jetta almudagal dey fodde hattan makko e fodde no yiiri o wi eɗen jetta jiidigal eɗen jetta koddigal so Allah wirnima hakkunde ma e neɗɗo jiidigal hakkunde mon hakkunde koddigal hakkunde mon so Allah hollima ɗum so Allah hollima ɗum an ballaɗo o anna yettata Allah so Allah hoddinima e neɗɗo a yiyani neɗɗo o ene yiyema ala ko ɓurɗami enen koddi Allah hoddinima e neɗɗo jiidinima e neɗɗo o so haalde mum Allah hollata ɗum ala ko ɓurɗami enen jiidi an dokkiraɗo noon aɗa haani yettude Allah jettanaɓe Allah almudagal yettama jiidigal yettama koddigal yettama gondigal yettama yontidede yettama eɗen jetti Allah eɗen jetti yontidede yontodaɓe ɓe kala mo jontide ɗen Allah ne waɗi hakkunde makko e mum cehilagal laamgal o wi eɗen jettira ɗum Allah noon no feewi ala ko haali kam jiidigal wuro ngo mum ceerno Cheikh ne jiide mum wuro ngo mum ala mo jiidani wuro ngo mum ala mo jiidani kanko Ceerno Mamadou Lamine wuro ngo mum kanko ɓuri mo jiidede mum kono wonko o hawri kanko hawre ɗum kanko o hawri koye kulol ne woodi o hawri koye donkal ne woodi Allah arsiƴinimo ɗum waɗimo kaalowo nane dañal alaano o wi hulde ene wonno fuɗɗorino naani addata kulol ko basal ɗum noon wonno ndeen o wi enen kanko Ceerno Mamadou Lamine Allah nawimo lomtinimo ɓe wo lomtino fo en lomtidima kanko Ceerno Cheikh rahmatullahi aleyhi caggal qur'ana makko o waɗani ɗum e baam makko o yalti wuro ngo kanko o janngoyi o wi kanko Ceerno Mamadou Lamine ɗo o wamba ɗo o wambi o hawri koye dañal o wi kanko o hawri ko dañama ha yaaji kulol iwi heddi kala jettuɗo Allah kanko omo yetti Allah nde Allah wurnimo wodnimo ha ɗo o meeɗa yiide tampere o meeɗa yiide tampere so a wurdi e ɓiɓɓe bamma en a wurdi e ɓiɓɓe gorgilaaɓe ma ko ɓi bamma tan ko denɗe tan ngurduɗa ene kattani kulaani jiɗma kulma nafma ɗum betene weeɓi o wi ɗum betene weeɓi weeɓaani kono so Allah itti kulol lomtini teddungal ngal ma liggo ko kulol wawano liggade nde Allah itti basal adde ngalu nde Allah itti kulol lomtini teddungal ko teddungal woni hakkunde ma e mabɓe ko teddungal liggoto ko kulol liggota ko ɗum kulol sa natti hulde tan a wattata wadde ko jiɗɗa awi almudagal kay kala mbo Allah yiɗi wonde almuudo ɗo yawaka
yawani yawaka yawani kala mo Allah waɗi ɗo jiidigal e mum famɗinani ɓi bamma ene jogii hirande no mani walla ne ɓurma jogade hirande Cheikh Abdoulaye ɓe kaldo wi ɗum hi o wi on fawade e lewru Tuuba ko kay ɓuri sirde jooɗade tan ha ene fadi ha ko adda Cheikh Abdoulaye wi mbo ala fawade ha Allah adda so tawi kay a yonti a heɓi on place ɗum ɓuri hoolade fadde ha lewru ma o wi on ko walabo e walabo galle e galle suudu e suudu haala hunde mbiya ɗum woto mi nantu deƴƴa haala mbiya ɗum sa refti hen mi hela sa refti hen mi taƴa wonta jam mbetene weeɓi yaɓani teddugal ala ko rokkata o wi neɗɗo dey saɗa duwono ɗum aɗa wiya yo Allah rokke sago ma on ko de omo yiɗi Allah rokkaɓe sagoji maɓɓe kono ɓuri yidde ko Allah rokkaɓe sago makko e maɓɓe ngo ko yiɗaniɓe ko Allah rokkaɓe ɗum ɗum andi ɗum ɓuri wonde ablaw so Allah waɗanima yo holle so Allah waɗanima teddungal e teddule mum yo hollima an baɗanaɗo a dañan no jettirɗa joome o wi ɗi ñabbeeli ɗi almuɓɓe ɓe ngulliti ɗi ñabbeeli ɗi laamu ngu wulliti yo Allah safru yo Allah safru ko adi gargol men o yo warafana laka zikrak o yohol biyaɗo noon ɓe mbi ko sallllahu alayhi wa sallam o wi ala e min biyaɗo noon dey kono sharifagal ko wona sharifagal ne ardo ɗum holi ɗum gandal o wi yo en tinno o yi piɓɗen gila en garani ɗo so Allah tawni en tawni ɓi ceerno men o ceerno cheikh sharifagal men e almudagal men e ɓingu moƴƴagal men o du'ano en kanko ɗum wonno anniya men Allah jaabo sabu wasila makko e men sabu koddigal hakkunde makko e men nganto ala kadi ceerno cheikh o julɓe ɓe fof o ñagani o yamirani o wi tawde Sharif Mouhamadoul Mouhtar nanɗo haade sarifaɓe men nanɗo timmuɓe andaɓe laabtuɓe almuɓe nanɗo timmuɓe laabtuɓe andaɓe o wi wona ta ɗum ceerno Mouhamed Baba nanɗo jooɗi wona banaji nanɗo jooɗi wona gijilon nanɗo jooɗi wona hoore fonde nanɗo jooɗi Amar Bayla nanɗo jooɗi o wi en jii ɗum kay o wi jorto amen ema noon an ceerno cheikh emin jiɗi ndo anoɗamin kadi ganto ala minen fof min bela ɗum emin jona ɗum emin ñaagima kadi
so aɗa o piɓa piɓa jaabama oyi minen kam min piɓata ko jaabama oyi so aɗa du'ane piɓata ko jaabama oyi wona en naniri ni oyi heddi ko hada sharifaɓe ko famɗi pop mawɗo e suka ko mbaɗɗa fo heewani ko mbaɗɗa fo famɗani hada sharifaɓe wasa heewde dille tottodire jungo e jungo bummoy o wiya addu hada e sharifaɓe ala ko dental ngal fof ena ñaagi eɓe jiɗi kadi koɓe ñaagi ko waɗanede ɗum ceerno Mouhamadoul Amin o wi ceerno Cheikh ko ñaagiɗa ko hay waɗama kadi a yamirama waɗama kadi a yamirama enen fof piɗen haajuji men ko ceerno Mouhamadoul Amin anniyi ko banggue laamu ngu e banggue koddigal ngal e banggue deere nde e haajuji men enen fof wonɓe ɗoɓe e dendagal julɓe fof piɓen hen yo sakkiɗen ko jamirten fof a yamirama yo sakkiɗen ko jamirten ceerno o wi ceerno du'ano en kono yen kesɗitin tiɓle men goƴaji kaalaɗi ɗi garɗinen hen yo Allah artir needi ɗi ɓesugo he yo Allah artir needi ɗi ɓesugo he so Allah artiri needi e ɓesugo he tan ko yiɗete ko fof dañete firti ko ko needi wasde wonde ɗum ganñoɗe hen mo kala e men tinno anni yo Allah artir needi e ɓesugo he so yeehi kadi wasa haadde anniya tan wona e haalande cukalel no nehorte e holko woni ko boni e holko woni ko moƴƴi cukalel janngimo tan hayso holno mbatta haaneji ma yaara yeeso holno mbatta ha mbawa wadde avance holno mbawa mbatta ha mbawa wadde développé hayso ɗum sa andimo tan ma nattu jarande mo bonnude leydi makko wadde biɗo noon nde ko ƴeñnen sukaɓe ceerno wi yo waɗe duwaw yo on fuɗɗo yo ndeɗuɗen toɓɓere woni fuɗɗore ko kayre addita ko yiilate ko nindu e ko ndu waɗi ko a fiindu aɗa holla ndu ko ndu waɗi ko a fiindu no moƴƴi ha ɓanndu ndu huɓɓi so ndu yi ɗum ñande wonde ndu gollitta ko ndu golluno ko o wi ɗum de ko ullundu tan mbiyeɗa ko yaafi oto taƴ nguru noon oto hel ƴiyal ni cukalel nehirte ni wiya laamu ngu noon wi ota ñirɓinan cukalel yeeso boom sawa ñirɓinani cukalel yeeso tan won ko keɓata hen o wi ko laamu ngu wulliti ko de kamɓe puɗɗi o wi yo ngu wallit fodde kongu foti wallidde ko joom galleji en balla ko poti wallude ko heddi ko Allah timmitina sen endi tan Allah timmitinat o wi kala ko feewani enen ɓurata yi kamɓe laamu ngu ɓurata yiide o wi ko ittata haqqille hanɗina neɗɗo o wi jawwinde kay wonani itta haqqille yarde sangara wonani itta haqqille ko ittata haqqille ne heewi jawwinde yarde sangara wiyeede jawwinde nde ene haɗa yarde sangara haɗaka
ala wona gonga kay oyi fof woni to haqqille fof foti ko haɗede kono yambane jagge tan sangarane woppa wona gonga o wi kadi ko enen mbaɗi oyi so bistoron woni ɗo hay goto soodani tan so ɓooyi eggat sa yine wona ɗo ne wonaɗa enen coodata sa yi bitiki ne wona ɗo ha ɓoy saɗa goɗɗo waɗeɗa tan oɗo ne jara kono so o jarani so ɓooyi jomum taggat fasira to jarata walla waɗa wantede allahumma salli ceerno wiya timmin ñalawma ko gasi amin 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 ya rabbi amin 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 ya rabbal alamin amin amin yo Allah jaaba duwa Allah jarama on jarama moni fo yo ya jaatigi muɗum juulan bisimilla ceerno wiyen juul kala jiɗɗo ganduɗa kala gonduɗo e falligui bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe Pindi TV oɗo saaha ɗo min kalda e moon jogui camara o ko musidɗo meɗen Doudou Kane ko ɓiy Alhaji Ibrahima Kane toon to Dakar emin gardi e Binta Tall on jeeya ko Dumga Bosoya min garno ko ƴettude oɗo ziar tedduɗo mbaɗa jooɗiɗo noon e bandam sehilam miñam guiɗam tedduɗo biyeteɗo Amadou Ly Kaolack walla mbiya Amadou Ly Cheikh ha ɓeydo o labde nde min gari aljuma min mbaɗi ko direct ɗo ceerno Mouhamadoul Amine ceerno Cheikh Yumma Kane ɗo kollumomi Pindi TV totti kam télé e radio yomi ar min ƴetta ziar o wi bisimilla o waɗi hen duwaw caggal ɗum hanki ñande aljuma nde ɓe mbaɗi asrul jumatu ceerno Mouhamadoul Samassa tawama asru o no hannirta dani yimɓe jeehi joftoyi pofti caggal ɗum mana no diɗornoni samedi o woni aset defte ɗe cilkama defte kewɗe cilkama ɗo duuɓuji kewɗi mbaɗama ɗo yo Allah jaabu duuɓuji ɗi caggal aset o jamma o waɗama mana no dinno hirde mawludul nabi Moustapha caggal ɗum nde yimɓe pini hande oɗo subaka dimanche bandiraɓe kawri toon to anani yanade jinnaɗo men waliyu men ceerno Cheikh Yumma Kane Ly duuɓuji tiɗɗi mbaɗama toon almuɓe kadi goppitama toon no ceerno Mouhamadoul Amine ceerno Cheikh waɗanno ni caggal ɗum artama ɗo mana e less caali he adi ƴettude konngol ko joom wuuro Abda Bocara Bari on adi ƴettude konngol o salmini ceernajo o salmini halifaɓe diine arɓe ɗo ɓe o salmini dendagal ɗo joom wuuro woni e nder less asmane he ha tenti noon kadi mana e Fouta ha région de Matam caggal makko ɗon ko gouverneur de la région on tigui rigui ƴetti konngol haali e konngol gouvernement o no haali nde konngol président de la république Macky Sall caggal ɗum eɗen gandi kadi bandiraɓe hewɓe ƴettiɗo konnguli sarif men Mouhamadou Moutar Tall gumiɗo ɗo Kayi ari kañumne haali hen konnguli mbaɗi fayida no fewi caggal ɗum ceerno Mouhamadoul Amine o rokki jeeɗa Allah goto ceerno men ummi ko toon to Thilagne to mana no diddunoɗi wawi kadi wajade yimɓeɓe wonno tembo o ko needi wonno o haali hen haaluji mbaɗɗi fayida tiiɗi no fewi caggal ɗum noon eɗen gandi kadi mana ceerno Mouhamadoul Amine ceerno Cheikh ƴetti konngol eɗen gandi haala makko ko juulen peewen nehoɗen ƴeewen jaam ko ɗum woni haala makko haali haala tiiɗka caggal ɗum noon o wi duwa o omo totta ɗum ceerno Cheikh ma ceerno Amadou Boyinaji e caggal ɗum ceerno Cheikh wi kañum e tottitima konngol bandiraɓe ɓe fof mana ene joyte makko caggal ɗum noon ceerno Mouhamadoul Amine wimo a yamirama ya yettin mana no dinɗo duwa o ceerno Cheikh duwi duwa o ha gasi waɗa hada e sarifaɓe on saaha min juuli tisbar caggal ɗum ko ceerno Siraji Talla ardino ziar o ene wonde Sarif Mouhamadoul Amine Sarif mo ceerno Amadou Sarif toon to ma Thilagne bandiraɓe emin ñaago jomiraɗo joom baɗe e bawɗo tabaraka taala towɗo tedduɗo yo Allah hokke en yiide mo wuuri taw eɗen guuri Allah waɗa barke ɓesguji aduna o foof Allah hokka en jaam nde wonno jaam ɓuuri Hammadi ɓuuri Samba ɓuuri Demba so tawi jaam ala jama juuletake barme toggetake ɗum no Amadou Ly Allah jarama a jarama golle ma jooɗi ene jeeya e sabuji tiɗɗi gadduɗemi d' accord ko Alhaji Abou Diop rewdaɗo yomi ar
kono manan a waɗi hen jungo ma no fewi Allah jarama mbaɗanɗa ko hoore ma mbiɗa ko yoɓi deƴƴu kono mi wawa deƴƴude nde wonno so neɗɗo waɗi teddugal il faut yimɓeɓe kaala caggal ɗum noon no mbami yodde e yontede ni waɗimi dañi Kadiata Sakho kañum ñantimi ɓe ceerman andu musidɗo men Amadou Mamadou Sakho kañum waɗi dani kañum ñantimi no hannirta dani bandiraɓe o wi so tawi ko ziara ceerno Cheikh ko ceerno Mouhamadou Lamine won ɗon mi ñantuma ha jooɗa mi ƴewanma jasdare baɗɗo fayida kadi mi waɗi hen kalis mbaɗa ñoote ha yooɗa ɗum noon bandiraɓe kala garnoɗo ɗo e jaam yo hooɗe jaam allahumma salli ala sayyidina abdou sallim cameraman ko musidɗo meɗen sehil men ɓinguel meɗen o wiyete ko Doudou Kane emin gonde bani men debbo ene wiya manaɗi noon Binta Tall toon to Dungori jawminan ummino Dakar arde ɗo ƴettude oɗo ziyara so tawi golle ɗe moƴƴi jetten Allah so waɗi perguite jaafuɗen wona ɗum e jinno allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallim gawlo annabi ar udu ɗo KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma